KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓeɓenkoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha hoccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata nde koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof boroso holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe dañde weltare arande on ko ɓuuri tengtude e jaydel ndi oɗo subaka hande ɗum ɗon non ko arande on tan e banggue covid 19 enquête mo ganduɗa ete udditama hen ɗum ɗon non oɗo saaha biyeteɗo yette procureur de la république oɗo saaha kay o wi yo enquête uddite hen o jetti dossier ji o totti ɗum dik caggal ɗum ne goɗɗum woni université toon to diwan mo Touba udditenoɗo hanki ɗum noon heeɓi udditede nane nder jaydeli ɗi ha joni tan konguɗi ɗi ganduɗa ete kañum fayi to banggue ko Serigne Mountakha haale ngal ɗon bangal ko joni wonta so Allah lamdo jaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayde l'observateur noon e oɗo subaka ari tan ko wiide milliard uji covid 19 kaleteɗi ñamaka walla naati to ɗum ɗon noon procureur wi ko yo enquête uddite hen o totti dossier ji ɗi diwan mo dik ha joni tan kamɓe convocation ji baɗaɗi oɗo saaha kay nane lawol yette ha joni goɗɗo baɗaɗo porte plainte woni Ousmane Sonko waɗimo porte plainte kay ko ɗo policier biyeteɗo Frédéric Nappal kanko noon o wi tan koko noddude to bangal yete hare duko ɗum saabi o waɗi oɗo plainte fanude ɗum e Ousmane Sonko garene li quotidien noon e oɗo subaka ari tan koye bangal parquet wi kay procureur waɗi autosaisir wi tan yo dik wat enquête fanude kopareje covid 19 ɗum noon hitande 2020 et 2021 ko ganduɗa nannama e oɗo rafi covid 19 ɓe mbi noon oɗo saaha kay ko timmi walla ko ɓuuri plainte uji temedere waɗama fanede yi ngal ɗon bangal goɗɗo cuutuɗo konngudi muɗum ko Victorine Ndeye e ko ganduɗa woni bangal leydi inde makko ne innita hen o addi hen noon ko ganduɗa kañum woni ko laaɓi nane nder jayde li quotidien caggal li quotidien garene jayde critique ko oɗo subaka ari tan ko wiide dik nane koyɗe walla dikkay nane terde ɓeɓe ganduɗa kamɓe ngoni wadɓe walla tan ƴettuɓe kopareje covid 19 ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko dossier ji ɗi tottama dik sabone anda cour des comptes noon kamɓe ɓe mbaɗi tan ko enquête fanude fond covid 19 hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas faade ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɓe mbaɗi noon oɗon enquête ko sodaɗo naati ɗo yalti ɗum ɗon noon addi holliti ko heewi ko ganduɗa rewane lawol kamɓe collectif suñu milliard ɓe mbi ko kay enquête koko foti udditide Aliou Tine wi ɗum ɗo kay koko ganduɗa ete ena feewi kanko Birahima Seck ha joni mo forum civil kamɓe fo ɓe dari ko wiide ko procureur waɗi ko koko ganduɗa ete ina fadeteno e makko garene jayde l'indépendance ari tan koye université udditaɗo toon to diwan mo Touba to yete oɗon université noon maha pari ɗo joni udditama ma fuɗɗe janggueɗe ɓe mbi oɗon université kay ko
ko tolne milliarduji capantete jeeɗiɗi koppareje meɗen CFA kañum nanna hen ɓe mbi kay Touba Ca Kanam kamɓe noon ɗeɗon koppareje walla mbiyen Touba Ca Kanam ɓen tottiri addiye ko tolne million ngaji temedere ɗi ganduɗa ɓe pawi ɗum e jungo ceernama ɓe yeewi askan wi hucciti e saktoɓe kabaruji gam tan arde konguɗi gandani fawoye dewmoɓe Omar Penne kankone arte jimri makko ƴettaɗo bonnita waɗa jimri Ousmane Sonko o wi o yaɗani ko way noon hay lawol gotol caggal ɗum ngaren e jayde tribune noon oɗo subaka kañumne ari tan koye banggal ɓe mbi ministre aidage oɗo saaha kay aɓene koyɗe notoyade dik faade tan e enquête udditteɗo e ko fayi kalis walla koppareji ɓesgu Sénégal ñamaɗo faaɗoy Covid-19 ɓe mbi Serigne Mountakha kay kañum oɗo saaha kay holliti kay yidde muɗum kono kadi weltare muɗum kono kadi liggey mo ganduɗa walla yidde Serigne Touba ne yinno ɗum ngam tan uddidde to ganduɗa koko jangguirde mawde wonata toon to diwan mo Touba garene jayde source a noon ɓe mbi banggal ponoji biyanoɗi yete haɗete nannede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni ponoji batteɗi importé ɗi ɓe mbi ha hanki ponoji nani naata e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon wadde holko saabino ɗiɗo konguɗi ina ƴefte ha joni ɓe garti kay e ko fayi e ñamɓe koppareje leydi ndi tanan ina innita e banggal enquête baɗanoɗo faade Covid-19 garene jayde les échos noon e oɗo subaka ɓe gari tan koye Serigne Mountakha e konguɗi muɗum ɓe mbi yete kay oɗo wi ko weltare tigui o dañi e ko wayni saabu yete kay koko garde koko Serigne Touba yinno to nete ɗum noon ɓe dañi weltare darnude ɗum kanko gardiɗo leydi président Macky Sall o wi tan ko oɗo galle jangguirde mawɗo udditama kono noon maɓe mbat hen kala ko ganduɗa yete woni hen darde mabɓe garen ha joni to banggal sippiro oɗo biyeteɗo Boyña kay o wi ko hakko haɗe kuccodiral makko e oɗo ɓiɗɗo mo Parcelles woni tan modulo maɓe kay tottamo avance paɗoye de ko ganduɗa ko kañum woni cippiro ngote noon yo won tawa koye saison oɗo dañta walla tawa udditirde saison garowo ɗum woni condition ji o fawi kanko kay Boyña garen ha joni jayde le quotidien ɓe mbi compte à rebours manam machine o fuɗɗima limtude faade tan e ɓeɗo fodɓe noddede toon to diwan mo dik société civile ɗo joni kay wi ko yo enquête waɗe tigui uddite e ko way noon saabu noon ko ɗum woni lawol garene jayde l'exclusif oɗo subaka ari tan koye keptinaɗo to banggal jangde e darde muɗum e banggal tan gandal muɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni Cheikh Anta Diop on ji kay natal makko kanko oɗo ɓiɗɗo Sénégal mo ganda ina heptina to banggal aduna foof e banggal yete gueɗe ɗe ganda yete kañum woni to gandal muɗum to yete kanko noon ɓe garti anniversaire ndewo yalti aduna ɗum ɗon noon woni ko ganda ɓe garti e liggeyaji makko e ko way noon ha joni tanete ɓe payi kadi to banggal darnude walla mbiyen lycée ji ganda toon to diwan mo Thiès garen ha joni jayde direct news arti ha joni koye mo ganda kanko woni Cheikh Anta Diop noon jaltugol makko aduna oɗon anniversaire noon waɗama ɗo e mawninama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi Cheikh Anta Diop komo ganduɗa kanko hakkude makko e Léopold Sédar Senghor mataw ɓe memodirtano walla tekkere koko meeɗi lubde e hakkude mabɓe caggal ɗum kanko Cheikh Anta Diop nde Abdou Diouf ari noon liggeyaji makko e ko way noon jeftitino ɗum seeɗa ɓe mbi koye maître Abdoulaye Wade fadeteno tigui beele mowo ƴettita liggeyaji Cheikh Anta Diop e ko windi ko e ko waɗi e nder leydi meɗen to banggal gandal muɗum hollidde ɗum saabu kamɓe ɗiɗo ko yimɓe ko ɗiɗo ɓe ganda aɓe hewno nanodirde ɗum noon wodani kono noon komo ganduɗa liggeyaji muɗum nani duumi walla nani heddite banggal aduna foof e konguɗi makko kadi ina hutore e saaha foof garene jayde libération noon wi tan ko to banggal affaire mœurs walla mbiyen kiram addi kay wargo kalannoɗen hanki te libération ne arno hen ɗo ɓiɓɓe Mauritanie warodirɓe ɗo e diwan
diwan mo an joginoɗo restaurant o fi noon unugal o ɗon ɓiɗɗo gorko ha wasi fittandu muɗum ɓe mbi waji wo noon sutanno ko konngudi fanude joom suudu makko wiide tan mataw joom suudu makko koko fijjata e chinois ji ɗi ganduɗa ete aɓe jogui ɗo liggeyaji ɗum noon woni ko muusimo hawo ƴetti oɗo gourdin o fi ɗum yette oɗon ɓiɗɗo gorko ha wasi fittandu muɗum ha joni garen to banggal jayde stade oɗo subaka coftal ɓalli ɓe mbi noon beele ko sacre walla mbiyen coupe mo ganduɗa kañum woni coupe d'Afrique naddo e leydi men o kañum woni tigui porte bonheur mo ganduɗa udditi dame coupe de ɗo e nder leydi meɗen ɗum woni namdal mabɓe e oɗo subaka hande guddiren jayde suñu lambo ɓe gari noon on ji natal B50 walla mbiyen bombardier kanko noon hakkude makko e tafatine ni haale ɓe mbi kanko bombardier noon o wi ko parani walla o pari gam tan sippirde yi oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo tafatine woɗɓe kay fotɓe sippirde woni Gakkou 2 eɓe mbi kanko noon woni favori e oɗo combat poɗɗo dañde ɗum noon ko hakkude makko ɗum noon ɗiɗon konngudi suuti ɗum ko Cheikh Ndiaye hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɗo tigui goddirten to banggue ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi joni gudditen hello wonko salah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen tan e ko ganduɗa ete journal direct news ari hen hande woni oɗo Cheikh Anta Diop yiiɗa ñebbe oɗo mo ganduɗa ete kañum ko ɓiɗɗo Sénégal mo Sénégal wasortomo université walla mbiyen gandal walla ɗum mbiyen ɗo yimɓe walla tan ɗo jambareɓe Sénégal walla joom gandal en wasorte ko ɗon tigui min basorto oɗo gorkajo biyeteɗo Cheikh Anta Diop kanko Cheikh Anta Diop noon amoni are aduna walla mbiyen amoni yi aduna e le 29 décembre ɗum hitande 1923 walla mbiyen ujunere e temedde jeenayyi e nogas e tati to diwan mo Ceytu ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon wasi fittandu makko noon koye jeeɗiɗi lewru février ko ɗum saabi ene mawnini hande ɗum noon ko 1986 wonno walla mbiyen hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom nden tigo wasi fittandu makko ɗo e diwan mo Dakar kanko Cheikh Anta Diop noon banggue gueɗe makko e banggue science ko way noon ina heptina no fewi ha tan tengti to banggal yete ƴewtade e ko way noon kanko Cheikh Anta Diop ene anda ko neɗɗo mo ganda to wiyete yete walla mbiyen to banggue yete application ji e archéologique to banggue carbone 14 o jeeyamayi ɓe ganduɗa yete ko kamɓe adi nadde oɗon laboratoire gam tan ƴewtade ɗum ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati woni 1963 ko nden tigui o naati gam wadde tan recherche uji scientifique to banggue développement eno Afrique darori kono kadi ɓe ganduɗa yete ko jibinande Afrique e ko way noon ɗum noon haali hen ko heewi ko ganduɗa noon ina itteteno e saaha mo haalno ɗum o ko konnguɗi ganduɗa ina duñeteno walla ina yeddeteno kono noon yeehi ha ɓooyi ko kala ko haalanno kanko Cheikh Anta Diop andama ko gonga ko neɗɗo mo ganduɗa ko gongiyanke wonno neɗɗo mo ganduɗa ko joom haqqille wonno neɗɗo mo ganduɗa ko haalanno ko foof gila hanki hande yitama ɗum ɗon noon hewɓe jiiɗi ko walla hewɓe ñaagoto ko kanko Cheikh Anta Diop ko winduno walla e ko wonno ko belle ina nattine e nder programme mo ganduɗa kañum woni mo sukaɓe leydi meɗen janggata walla mo ɓiɗɓe leydi meɗen janggata te ɗum noon koko ganduɗa ne foti wonde tigui saabu ko woɗɓe livre aji mumen walla woɗɓe ɓe histoire uji mumen janguete ina jeeya e nder Afrique won hen ɓe gandani jettaki ɗo jetti ko walla mbaɗani ko waɗi ko wadde noon neɗɗo ko jeeyi ko kañum wasorto te enen ko mo ganduɗa hande to banggal Afrique fo ina wasore gueɗe muɗum ne kaale so banggue Afrique banggue Europe goɗɗo aduna foof hande ina andi holmo woni Cheikh Anta Diop saabu konngudi kewɗi ko fawnoɗo hande walla ko winduno e joƴƴini yeehi ha ɓooyi science holliti ɗum ɗon ko gonga tigui ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe no wirtuno l'Afrique est le berceau de l'humanité te ko ɗum tigui woodi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ha joni iwani gueɗe fo noon aɓene mbaɗa ɗum gam duñde konnguɗi ganduɗa ete baɗo no Cheikh Anta Diop haalino ɗum ko wiide on tan ɗo min kaɗanto on e banggal
ko ganda kañum woni roɓindu jayndeli meɗen duwanade mo tan kanko Cheikh Anta Diop yo ɗo ganda kaya to woni to ya taw kañum ɓuranimo ɗo ummi ɗo wiide tan yo Allah ɓeydu hokkude muñal ɓeɓe ganda kamɓe goni ɓesguli makko kono kadi œuvre aji makko yoɓe yo ɓuur wattede hakkille ɓuura hollitede kono kadi ɓuura yaltinede haw ɓuura andede saabu ko neɗɗo mo ganduɗa ko liggi ko fotani suuɗade kono fotani suuɗede saabu koko wasorte ha gongol hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en to banggal caméra to ko Mansour Sow alias Thiat to banggal montage ko Ali Fall Rassaman ha gongol sallah lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma